Assalamu alaikum hettiyankoɓe ɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla mon ruɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka allarba hande ko wiɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe min jettaki e largotol calminama juura berta juuɗe ñaaga duwaw yuppa e Sénégal aduna foof oɗon mboro saw holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal hay aduna fof ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV noon ndeweten gadden ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi konngudi FMI ine tawe nde jayndel ɗi oɗo subaka wideɓe tan Sénégal nane lawol moƴƴol ngol e banggal développement goɗɗum ɗum woni biyanoɗo ina rokke gorko wiyiɗa ha saabi warti ɗum ne nane nder jayndel ɗi ha tengte bandiji walla tan wadboniyankoɓe yannoɓe Auchan mo ɗo ɗo ganda ko kañum woni mbaw ɓenne ɓe pawama juuɗe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe dawrugol ne nane nder jayndel ɗi joni wonde so Allahu lamɗo jaaɓi noon tigi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe gudditen ruɓɓindu jayndeli meɗen e jaynde an jaynde Le Soleil ari o subaka e banggue tan bracelet électronique noon wiyama ɗo e leydi meɗen Sénégal ko tolni ujunere ɗo joni naate nder leydi ndi koɓe mbanno commande tene heddi ujunere wonde nde ganduɗa ko commande poɗɗo arde ɗiɗon bracelet ji noon ko tan beele ma ɗum ko ganduɗa ko kañum woni prison ji ɗi mbawa ferde seeɗa woni hen jaltine mbawa haɓɓane ɗiɗon bracelet ji électronique nane nder jaynde gendiri Le Soleil caggal ɗum garene jaynde l'indépendance e oɗo subaka ari tan ko wiide oɗo saaha kay Sénégal nane lawol bracelet électronique woni jawo gon ngo ganda ina haɓɓane prisonnier ji beele tan mbaw wasde ɓoccitade kono noon gona boowal tawa ko prisonnier ji tigui ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa yette hande Sénégal nane ngol ɗon lawol ko ɗum l'indépendance tigui holliti ɓe mbi Sadio Mané kay ko forfait match gadano faade tan e barode men ɗe ɗum ne foti dañde altine o juwata oɗon match konngudi omo ganda ko kanko woni Aminata Touré Mimi nani hen wiide tan troisiéme mandat wodata ɗo e nder leydi meɗen Sénégal garene jaynde l'observateur e oɗo subaka ari tan ko wiide pellodiral ganda dañi tan hakkude dadiɓe e tan ɓeɓe ganda ko kamɓe goni wat boniyankoɓe ɓeɓe ganda noon kamɓe nanggano toon to diwan mo Zac Mbaw walla mbiyen tan ko kamɓe mbaɗi bone toon to diwan mo Zac Mbaw to yetede Auchan oɗon ɓe jeene Auchan o ɓen noon ɓe keptinama saabi ɗum ko tan ko ganda ko kañum wiyete caméra ji de surveillance gonnodi toon ko hen ɓe keptina ɓe mbi guel ɗo cukalel kay gam dadde e tan hokkirede walla mbiyen mariage yinno rokkede o tan warti saabu o yiɗa mo yinno rokkede o garene jaynde le réveil noon oɗo subakari tan ko wiide konngudi oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Gabriel Kane noon goto fo ina ande haare mum haɓanto Adji Sarr o darimo oɗo saaha gam wiide tan so renaki o heɓata hay procès o heɓata ɗum yaade ɗum noon mataw ko caggal nde Adji Sarr suuti konngudi muɗum wiide ɓe jaada e makko ɓe mbasa yadde e makko fo mawoya procès hakkude makko e Ousmane Sonko goɗɗo mo ganda kay hakkude muɗum e gardiɗo leydi ndi natti welde woni Aminata Touré wiidemo tan oɗo saaha kay haalde haala troisiéme mandat ɓe jaɓata ɗum koye jaynde Le Réveil woni caggal ɗum ko jaynde enquête loski faade tan wiide FMI kay yi tan ko darde Sénégal e banggal gartam ine woni ko ganduɗa ina yaari yeeso ɗum woni ko ɓe cuuti ɗum kamɓe e FMI caggal nde ɓe mbaɗi balɗe 15 ɗo e nder leydi meɗen Sénégal Direct News ari e wiide tan Sénégal oɗo saaha nani lawol moƴƴol ngol ɗum woni konngudi son ji natal gardiɗo leydi ndi ene jooɗi ɓe mbi tan séjour mo balɗe 15 mo FMI waɗi ɗo ɗe wadde enquête muɗum caggal losko ngoɗon noon ɓe jaltini ɓe mbi tan ko Sénégal so ƴeewama ko wonno caggal e ko woodi joni ene ƴewtinda tigui ko avancé mawɗo dañi hen ɗum woni konngudi moɓe nder jaynde Direct News caggal ɗum garen ha joni tan e jaynde las ari ha joni ko hollide tan darde FMI ɗo e nder leydi meɗen Sénégal e wiide yete ɓeydo prix ji gurdam e ko way noon foof hayso dañi ni ina ƴewtinda leydi meɗen Sénégal noon ko leydi ndi ganduɗa hande
ina wawi ƴewtede ko yaari ko yeeso to banggal gartam ɗum woni konngudi mo ɓe soɓe ƴeewi ko umma caggal ko eɗo yetta joni ɗo yete ɗum noon garen ha joni jayde vox populi noon ari tan ko nayoɓe ganda nagganoma woni wondiɓe Ousmane Sonko kamɓe ɓeɗon noon ɓe mbiya tan ko yoɓe nangue ko tolni duuɓi ɗiɗi ɗi gandama ɓe leloto hen ko lewru wotoru ɗum woni ko tan procureur ɗo joni haali ɗum noon mataw ina heddi konngudi juge garen e tan banggal économie mo Sénégal banggal gartam e tan konngudi FMI ko kalanoɗen guila nani jaydel ɗi foof sa ƴewti ko hen arti wiide tan ete FMI kay oɗo saaha wi tan ko to banggal yette cash transfert to koko ganduɗa yette ina wawi ha joni nawrude walla mbiyen to banggal gartam addande Sénégal kone ko ganduɗa koko heptinte ɓe garti kay e ko wiyete bracelet ɗi ganduɗa ko électronique ha joni nane nder jayde vox populi jayde besbi le jour ɓe garti e tan wiide diplomate uji kay nana ɗo joni e mette kono noon ɗeɗon mette ɓe nanani hen ministére des affaires étrangères suuti hen konngudi muɗum ɓe mbi yette ko tolni lebbi ɗiɗi kamɓe ambassadeur uji gonɗi caggal leydi ɗi ha joni tan ɓe keɓani indemnité logement ji mabɓe ɗiɓe keɓanno to ene teti ɗum ɗon ene muuse banggal mabɓe garene jayde les échos noon kañum ari tan ko ngel ɗo cukalel bartingel yinnoɗo hokkede mo yiɗa ha saabi o warti ɗum ko Dalifort ɗo e Dalifort kewi ɓe mbi ha joni tan Ismaïla Sarr suuti konngudi muɗum wi kañum ma darano Sénégal no hannirta ni ko foti wadde hen ma waɗɗum en garene jayde libération ɓe mbi Saloum no fawama kadi juuɗe kanko noon mataw ɗum woni nayaɓijo lawol omo fawe junggo e ko ganda ko boneli o waɗata kanko noon mo ɓuuri andilede inde Saliou Samb wiya tan ko badɗo violé o yani koye cukalel te kadi amo tawɗa e drogue ndeɓe payi to mokkote nde ɓe jeehi ɓe tawi toon ko yimɓe yi ko tolne yimɓe jeeɗiɗo ɓe ene jeeya hen rewɓe nayoɓe ganda aɓe joguino drogue oɗon saaha aɓe mbaɗa consommé o saaha noon ɓe mbi ko cukalel dewel ngel ganda dañi ko duuɓi nogas e nayyi ko ngel o yananno e dow mum ko client makko wonno arde makko mataw ina sooda drogue e makko oɗo saaha ɓe pawimo kadi juuɗe ɓe mbi goɗɗum ko fawa juuɗe kay woni banggal douane ɓe nangui kadi ko tolne 300 kilo ɗi ganduɗa yete kay koto banggal kadi drogue ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ha joni gareni jayde stade coftal ɓalli kañum muddata damal e oɗo subaka alarba hande jayde stade noon ari tan ko wiide Mendy Coulibaly Gana Gueye kamɓe e Ismaïla Sarr kamɓe noon ɓe woni ɓe ganda kamɓe jogori daranade leydi meɗen Sénégal kamɓe ɓe mbi oɗo saaha ɓe jogui ko joueur ɓe moƴƴuɓe goto fo ene wawi hoolede hayso tawi Sadio Mané fettani wona ko ganduɗa yete ma won ko musata hayso tawi place makko ma yette ngakku walla ma ƴewtide e nder match uji ɗi ɗum ɗon noon wonata haɗataɓe wadde ligguey mabɓe no hannirta ni ɓe mbi Sadio Mané kay oɗo saaha kanko woni le grand absent sabo yette e nogas joyo yette nawaɓe ɓe mbaɗi yette hanki kamɓe fo ɓe mbaɗi entraînement ji mabɓe manki hen tan ko kanko mo fotani jouɗe match gadano poddo dañde altine so Allahu lamɗo jaaɓi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe joni udditen hello wonko noon tigi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗum noon en mbatta sona haalde ko kewi woni jinnoɗo hokkirede ha tan warti ɗum ɗon noon ina woni ko ganduɗa hande hulɓinima saabu sikkanoma ni oɗon saaha yiyete wirtama oɗo saaha wiyede neɗɗo ina hokke mo yiɗa ha ina jarana ɗum wartade yete saabu hande guel ɗo cukalel biyetegel Maymuna ganda sali ko hokkirede ha jaranimo o jetti Baytox o ƴetti o yari ɗum woni ko ganduɗa yete ko insecticide ko warata booti buubi e tan ko ganduɗa ko kañum woni ɓowdi e ko way noon o ƴetti o yari ɗum ha saabi o wasi fittandu makko ne wawno wasa yettade ɗon guila o wi ala tan mo wawno woppirede hoore makko
hawoye ko yiɗi hay so tawi saha cukalel ina wasa andude do foti fawde koyɗe muɗum sabu saha fof so jingnaɓe cuɓima wiyata ko mi yiɗa o walla mi natata e oɗo tawa ɓural muɗum e sutura muɗum ko ɗon woni sabu saha cukalel ngel andata ɗo foti fawde koyɗe mum ɗo yiɗa mo ganduɗa ina anda so naati hen ne wawi wonde piyowo ɗum ne wawi wonde pawowo e dow mum mette ne wawi wonde mo wawa jogade ɗum ɗon fo hande wona ko ganduɗa ete koye toɓɓe ɗi jingnaɗo añanta ɓiyum ha wiya kaari ko kaari dokkan mami tawa ko kaari oɗon woni koolaɗo o kañum salo saabi salo ko way noon ko anda sabu cukalel ɗo yiyata ɗo ko wiyete mawɗo ina lelo yiye suka daro yiyata saha fof ko ɗum ɗon dañata e ko wayni cukalel ko yidde mum tan andi gonɗo cukalel fof ina andi rewi ɗon cukalel ko yidde muɗum tan andi ma neɗɗo ne mawna seeɗa ina anda ko jignaɓe mum haɗanno ɗum ma neɗɗo ina lowa hakkille ina anda ɗo foti fawde koyngal muɗum ma neɗɗo ina lowa hakkille jogo ɓesgu muɗum anda ndekete ko ɗum nenam añantuno kam sabu ko yumma añantunoma hanki walla ko bamma añantunoma hanki hande ko kañum gañanta sukaɓe maɗa so sukaɓe dutto mbatta hakkillaji koye mumen te ganda hay goto yummum ƴettani ene yeeya ɗum gam jawdi hay goto yummum hande yiɗa hola hay goto yummum yiɗa heyɗa ha saabi saaha ƴeewe ɗo ganduɗa aɗa mataw aɗa wawi dañde ɗon kisal aɗa wawi dañde ɗon sutura mbiyeɗa ya natoye ɗon toon sa jaaɓi nadde toon la plupart a dañta hen ko musma walla hay so tawi ko musma ene daña hen wonata ko tan ko yiyete saaha foof woni dewgal kam ko tan wayno ɗemgal e ñiire ni ko kanƴe koddi kono noon gatodirte saaha foof de wawa wasde coowe hakkude dewgal walla yiɗodirɓe ɗiɗo ko wiide dal yo sukaɓe gartir hakkillaji mumen ganda hay goto jignaɗo mum yiɗana ɗum ko boni hay so woni a yiɗa yewtude jignaɓe ma walla jalta galle jaaha galle sehil yumma jaaha galle sehil bamma keɓoya toon ha joni seɓori wartade nde saabu wartade mo jinnoɗa o yiloyto ko goɗɗo goho ɗiɗi mo jinnoɗa hokkede woni kañum yiloyto ko goɗɗo ko an perti ko an ñakki sukago ma kono ko an wasni kadi jignaɓe ma sukaɓe gartir hagguillaji mumen jignaɓe ko jaam tan jiɗani en yo Allah waɗanen jaam e kisal hettiyankoɓe yiɓen ko banimon Debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano ene banggal caméra o ko Mansour Sow Elias Diaté wondude Ibrahima Thiombane wiide tan hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe tottude wonadi janggo so Allah lamɗo jaaɓi